Jamwale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe o Pindi TV min calmini on ɗo mbawɗon wonde dundi baba adama nde kala min simon kelle gadane roɓindo jandeji talata sappo e jeetati lewru mars 2025 bisimilla mon kelle gadande roɓindo jandeji puɗortoɗen ko jande gendiri leydi Sénégal jande Le Soleil ɓe garti koye alhaali ɓen ɓe ganduɗa ko hutortoɓe ɗin cigarette ji e jarduɗi ganduɗa ɗe mbiyata ɗum cigarette électronique. jande Le Soleil arti batti ɓen ɓe ganduɗa ko hutortoɓe ɗum ko ɗum battinde ko to banggue wonande cellal ɓalli mumen kono jande Le Soleil arti ha ni nden tekore liɓore hakkude leydi Sénégal kame leydi Mauritanie caggal nde ɓesguji leydi Sénégal wodi hen jalsidadi toon to leydi Mauritanie ga e Sénégal saabi jillo mo ganduɗa ko jagorɗo kalfinaɗo étrangère et intégration africaine Yassine Fall toon to leydi Mauritanie. jayde rewmi quotidien ɓe garti koye ɓen éleveɓe janggannoɓe toon to Saint Gabriel mbo Thiès ɓe ganduɗa alhaali murdugol saabi ne wayno ndiwa Eden Duude ɓe garti e ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui goni wonande ɓen ɓe ganduɗa ko inspection académique ko kay tigui waɗi hen jonde e gam tigui ndiyam salligui rufede wonande e kan haala ɗum saabi wonande e jaam arti kono noon ɓe garti kamɓe rewmi quotidien yiide on arrêté mo jagorɗo kalfinaɗo jangde gendi leydi Sénégal hol fayida kamɓe gartama wonande on arrêté jayinde l'évidence ɓe garti koye ɓen ɓe ganduɗa ko caggal nde habruno wonande ustugol ɗin sakuji mburu ɗum saabi nen ɓe ganduɗa ko fédération nationale des boulangers du Sénégal yeddude wonande ɗin kabruji wonande ha joni jogu sago ɗo wonno ɗo ko ɗon woni ala hen ko usta. jayinde antenne quotidien ɓe garti koye préavis de grève ɓen ɓe ganduɗa ko agent ji ASECNA ko kañumen kolit wonande payi koye hofgo juuɗe caggal ne jooɗi lebbi jeegom tawi ene jogui arriére to banggue wonande indemnité ji mumen payi koye kofgol juuɗe saabi jayinde antenne quotidien holliti wonande ma ɗum wonɗa caɗele to banggue wonande ya garta to banggue bowal laaɗe diwoji to direct news ɓe garti koye Ramadan au Sénégal lewru korka yoga e ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui goni ɓeydoɓe senari mumen e nduɗo lewru chahru Ramadan woni korka ɓen ɓe ganduɗa ko yebbotonoɓe diineji mumen kono noon ɓe ganduɗa ko wattoroɓe no fewi nduɗo lewru. jayinde direct news arti yiide wonande ko lewru no ganduɗa ko ɗon tigui ɓe gonata julɓe e lebbi sappo e ɗiɗi ɗi kala hande jayinde direct news ko hen dawi. jayinde li quotidien ɓe garti koye régulation des motos cak plus de 2 milliards francs CFA amassés sur le pauvre gorgorlu kamɓe li quotidien ɓe garti koye to banggue wonande gam ha joni wawde ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui goni dognoɓe motoji e fitiram golle en wawde ha joni wattu ɗumen e lawol keɓa ko yete ko plaque d'immatriculation et carte grise saabi lewmu ngu caggal nde hollitno ko ɗum alda e jobdi kono noon goto mabɓe kala en namde ujunnaje 5 e temedde jeegom hayso tawi laamu ngu yino ko hunde nde alda e jobdi ɗum saabi leydi Sénégal heeɓi ko abbi e milliard uji ɗiɗi kono ɓe garti eɗin caɓanɗe jeetati ujunere dossier tawi e nder temedere e jeetati on dossier ma laamu ngu heeb ko abbi e milliard uji 3 kopreje men franc CFA yiide jayinde le quotidien. jayinde point actu ɓe garti koye alhaali landa PDS Macky Sall aide sont dévolus sur les avocats kanko Macky Sall gam wawde handade kam ni e daranade alliance pour la république saabi laaɓi kan lando oto halfini ɗum komo ganduɗa ko maître Sidiki Kaba yiide jayinde point actu Macky Sall nana e peeje gam daranade landa ka hani e oɗo rapport cour des comptes saabi o ardini ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui goni avocat ji jomumen robboji ɓaleji ɓe garti e yiide darde e gardugol kanko maître Sidiki Kaba ko noon kadi maître Aissata Tall Sall mo ganduɗa kay woni présidente groupement parlementaire mo takko wallu Sénégal ene jayno mo ganduɗa ko El Hadji Oumar Youm e maître Amadou Sall porte voix kolliti ko ɓeeɗo Macky Sall ardini gam tigui wawde handade kam e daranade e landa APR kam e yimɓe mum alliance pour la république. jayinde tribune quotidien ɓe garti koye nder balɗe tati ɗo e nder leydi ndi temedde joyo ɓen ɓe ganduɗa ko yinnoɓe wadde ɗanle ɗe ndewani lawol ko kañumen pawa juuɗe ɓe golliti ko abbi temedde 3 e caɓanɗe jeeɗiɗi e 4 ko kañumen nanga e jontere ɓennude nde ko jayinde tribune arti e caɓanɗe joyo e jeenayo ɓenne nanga ɗum koye ballal ɓen ɓe ganduɗa ko brigade
territorial tonto Mbojen caggal nde ɓe pawi jungo ni e ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigi goni jeeɗiɗo ko ɓen ganduɗa ko kay mbaɗannoɗen golle nawde ɓen sukaɓe Diagne Tribune arti hen kono ɓe garti e ko yetno noon e Abdoul Mbaye ancien premier ministre du Sénégal namdiɗo alay sago signé ko yete ko on abrogation loi d'amnistie Diagne Les Échos ɓe garti koye Mohamed Dieng feeñi on mo ganduɗa ko kay tigi tekkuno Lat Diop gonɗo hande e suudu dumbirdu ndu ɓe koli e caggal nde o heeɗa hanki e ballal juge o pamo hoti galle makko kanko Mohamed Diagne Les Échos arti ha joni Moustapha Diop mbermo Louga tawi ko sarɗiyanke hande ma heeɗe e on commission ad hoc toon to batirde gendira leydi Sénégal yiide Diagne Les Échos Moustapha Diop holiti wonande paari ngam wawde jabtade kono kadi daranade e nden fenande fawande e dow muɗum Diagne site quotidien ɓe garti koye ɗin landaji hande oɗo saaha ɗi garɗa garɗi e maydi ɗiɓe kolliti PNJN PS PDS PLD kam e PIT ɗiɓe kolliti wonande o saaha ngari koye yarde dihal mumen keddigal caɗele noon to banggue wonande yuɓɓino hani e saaha mo ganduɗa ngam yonta o wawa waɗede e landaji politique mbawa heɓade tambade wonande parti ji politique ɗi ha e gueɗe ɗe ganduɗa ko teskaɗe caabiɗo wonande maygol ɗin landaji dawrugol Diagne Walf Quotidien ɓe garti ko gestion de l'Alliance pour la République APR le jeu de yo-yo do Macky Sall miijoji ɗi o sini ngam tigui daranade Alliance pour la République kamɓe yimɓe mum e miijoji ɗi ganduɗa ko kelduɗi Macky Sall waɗi ɗum caggal nde tottiti kan lanɗo mo ganduɗa ko maître Sidiki Kaba Diagne l'éveil ɓe garti koye trafic aérien ɗo e 2024 jawtuɗo ɓe kolliti fret monte en puissance à l'AIBD Diagne Le Quotidien ɓe garti koye grosse turbulence dans le ciel ɓe garti noon koye ɓen ɓe ganduɗa ko agent ji golloɓe toon to ASECNA kolliti ma mbatta préavis de grève wonande kolliti ma jahofgo juuɗe caggal nde jooɗi lebbi jeegom dañi arriére to banggue wonande indemnité ji mumen saabi ko yete ko noon maɓe mbatto hofgo juuɗe mabɓe kono ɓe garti e kan haala ko ganduɗa waɗi toon to on école taweteɗo to Thiès caggal nde ɓen ɓe ganduɗa ko élevé murniɓe kaɗa nadde e ngal on école saabi wonande ɓen ɓe ganduɗa ko kayti goni halifaɓe halfinaɓe nden jangde mo gari ngam jewte ha kan haala wawi ñifde Diagne Le Quotidien arti no Diagne Le Quotidien arti ha joni e état laamu leydi Sénégal nana jaɓɓal ɓen ɓe ganduɗa ko kayti gonno médiaji caktirde hay radio ɗi ganduɗa laamu ngu heftinani ɗumen ne mbawata ha joni uddude ko yette ko noon to banggue wonande golleji muɗumen Diagne Le Quotidien arti hen bandiraɓe tedduɓe yeɓoyankoɓe Yaw Pindi TV ko ɗum woni komin doɓinnomon e kelle gadane Robino Diagne je subaka hande o min dokka on aadi alarba janggo so hawre welede Allah.